Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii gunndoo buruure sukkunde nden. Rugiyata no monanii fota Margereetu, ɓay o hollii jikku bonɗo, o donkinirte waldugol. Kanko Filipu, o naatiri doy ka saamburu makko. Ruqiyata, ko an jeyi ɗun ɗoo? Hari miɗo mari ɗun ka nder jiifa an fii wata gooto anndu. Rugiyata hari no weelaa fota. O ɓanni bireedi e teewu ko jillindiraa kon. Filiipu, miɗo anniyani ma ko moƴƴi. Ko haɗatammi waɗangol ma ɗun? Mi anndaa, hiɗa waawi waɗude tikkere maa nden. Hara a fillitaaki sugu ɗin piiji kaanuɗi. Mi weltanike ma, yo yaaye Margereetu, an oo wernuɗo men ɗoo. Sabu mawɓe amen ɓen yehii e leydi Ende ndin, fii feññingol kibaaru moƴƴo on. Rugiyata foofi, o bugii ka hunduko makko feccere bireedi e teewu ko o hendii kon. Tun nde wootere, ɓe nani hito koyɗe yaaye Margereetu ɗen. Filipu dogi ka saamburu makko, o waalii ka nder danki. Kanko himo wattii conci yaltirɗi ɗi o wattinoo ɗin. Beloɗen e jam Filipu, beloɗen e jam Rugiyata. Beloɗen e jam, yo yaaye Margereetu. Rugiyata ɗaaninkinii. Bimbi nden ñande, Filipu waɗi eɓɓoore fii gurte ɗen. En yaltintinoyay piiji wonɗi ɗin ka nder buruure sukkunde. No gasa hara coloy koy no tooñude hande ka sera ilol. En darnay togooru, nokkuure ka ɗaɓɓugol gandal fii yaasi on tigi waɗaa. Hari Rugiyata no jiñi fota. Paykoy koy ɗiɗoy dogiri ka sera ɗatun, hewtinay kun ka caangol hella buruure nden. Rugiyata darii. O wattani yila e wuro, oo wi'eteeɗo Musee Taanu. Baalun ɓadii takko makko, kun metti jungo makko ngon. Hari o alaa mawɓe, wonde o doga. Aree, yo Ruqiyata, men jogaaki saa'iiji buy. Ɓe heɓi nokkuure ɓurnde e moƴƴande buguuru makko ndun. Ruqiyata hocci calɗi ɗi Filipu darniri ɗin wigwam on. Hari ñande kala ɓe yahayno e nden nokkuure suuɗiinde. Ñande goo, Ruqiyata lutti ka suudu. O liili conci ɗin. Hari o yiɗaa ɗen golle. Himo monii. O acci conci laaɓuɗi ɗin yani ka loope. Hara a hakkilantaa ɓuri nii, toro yaafuyee fii kuuɗe maa ɗen. Mi wondaa e ninse. An yaaye am Margareeta, ko a hurmuɗo. Rugiyata, mi miijitike ko juuti. Mi naɓete e duɗal hara ko ton hoɗataa e ko ton ñaamataa. Awa mi dogay, mi yaha ton. Rugiyata dogi e nder tikkere. Ka woɗɗitii, ko honto o yahata? O anndaano ko honto o yahata. Kono konguɗi yaaye makko Margareeti ɗin no iwtiri ɓaawo makko. Mi naɓete e duɗal, hara ko ton waalataa, e ko ton ñaamataa. Awa mi dogay. Ka taariika hikkotooɗo, en nanoyay fii ko feƴƴi kon e nder ko o fuutii kon. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.